fedde fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to wawde to weedu boseyaɓe to hammadi hunare to ndendori to seeno paalel to sinthiou bamambi to ɗayba to kanela to añemeje ko to añemeje to ɓokki jawe ko to wuuro soogi ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno Mamadou to Dunga ha to galle ceerno Ibrahima Ba to hoore fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie directeur général ETR hono Amadou Tidiane Thiam e gouverneur mo Adrar en tawi jillu mumen visite e nder yoga e booli tawateɗi e nder région de Adrar ƴewde kay ko toɓoji ɗi bonni hen e ko foti fewnitede to leydi Sénégal men jaa ha to Touba toon ko police national fuɗɗi kay jembanade guila e oɗo saaha joni fittude yoga e nokkuji ko fati riwtude bandiji e borjoŋaji heblanade ko fati maggala Touba to leydi Sénégal c'était tambiɓe diine ɓe leydi Mali e ɓe leydi Côte d'Ivoire nana joɗo saaha joni gembi ha tiri dogde koyɗe jaam no capanɗe 4 militaire Côte d'Ivoire naɓe nangganoɓe nder Bamako no goppitira eno jaam duumiri hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi to leydi Burkina Faso usine keso taw ko pewnowo médicament ji générique udditama toon habaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Ukraine to leydi France to dolaji teftuɗi Amérique to leydi Japon to Émirats Arabes Unis ha to leydi Pakistan bisimilla moni ketki hotondirte joni piren pacciren hayo bela mi dañi bela mi joftay bela ko ɓatake docteur Djibiso le grand guérisseur docteur Djibiso ene safa ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrome dogam sitta hémorroïde tension diabète wonduɓe faiblesse sexuelle yawɓe yitade koye men woni éjaculation précoce rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala le grand guérisseur ene yawrani ɓen ɓe gueɗe mumen loofi ɓe arsigaji men kippi jokkodira e le grand guérisseur docteur Djibiso joni jiɗɗa hoore maɗa le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to base makko to Kidira o holliri noon ɓoyata ma ummo Kidira o yaɓana base makko tawateɗo to Wourossogui kanko le grand guérisseur docteur Djibiso kala jiɗɗo jokkodirde makko jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro ji makko leydi Sénégal ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon jiɗɗa hebdema ko banggue WhatsApp numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djibiso ene andina dendagal kilineɓe muɗum wonde base makko tawateɗo nder leydi Mauritanie toon nokcoto legal bitegal Elmina sara préfecture 6e ene tawe toon miñi ko almudo makko bawɗo golle laaɓaɗo leɗɗe ɗe ene wiye ceerno Makiban noon kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 73 02 83 so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 221 77 924 16 81 docteur Djibiso le grand guérisseur ene wiye on safroyade ɓuuri safroyede kala rafi mon jiiɗa ene jogii lekki ke ene safra ɗum
gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru kanta kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wulan juppa hen aɗa yara no wirani joni joni keɓa hen cellal ɓandu maɗa gorel teya ala hewal ala effet wattama haydara a yara tan aɗiya ɗaɗima cukkiɗi ina cukkito an joguiɗo koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC jogui caɗele cardiaque mo ƴiiƴam heewi e nder ɓandu mum taw dogata ko nonne kadi joguiɗo sukara e nder ɓandu muɗuma caɗele gorago ɗaɗi cukkiɗi sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi janggana hoore maɗa jahata koto site internet mo gorel tayya mbatta ko www.goreltayya.com so tawi koto leydi Mali gonɗa Nioro jokkodirta koye Dawouda Sare oɗon jooɗi koto Nioro mbatta ko 72 68 11 54 so tawi koto leydi Gambie jokkodirta koye coordonné Abou Bah 282 29 43 so tawi noon koto leydi Sénégal 77 428 85 88 jokkodira ko bileɗo Amadou Thioban on noon koto Jambe so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France jokkodira koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade Gorela Teya kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogas e joyiya lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah so karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje woni YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen commission halfinaɓe ko fate rewidade ko toɓoji bonni e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui bulletin mabɓe ñande talata nogas e tati lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum gonɗen ɗum ɓe kolliri noon wonde kuɓeje jeetati wondude magasin goto e boulangerie goto woni four jani e nder wuuro witego Aboubacar Ben Amara gona wuuro noon e tawi nder département mo Mujjeria e région de Taganta so tawi noon koto wuuro witego Achouebira toon noon ha joni tawi nder Tagan ɓe kolliri tigui ko galliji jeeɗiɗi goni ko jani toon so tawi koto kay hayɗi hono e nder tawi nder gorgol walimo gorgol woni gouverneur de gorgol e délégué général de sécurité civile à la gestion de crise jullima nokkuji kewɗi tawa ko jooliɗi e nder wuuro ngo so tawi koto Nouadhibou laamu ngu nana e intervention jokkide yamirore kay citernaji nde ciiɓoto diƴƴem tawateɗe yoga e leeɗe ɓurɗe yoolade e nder lobbudu yurmede so tawi koto guiɗi maga noon touro witego Ngabou hollirama neɗɗo goto yoolima toon ko hen heddi o yooli noon ko hakkude wuuro witego Asniki e wuuro witego Ala Jedida to région de Inchiri e département mo ak juge toon noon gouverneur rokkiri yamirore to gouverneur rokkiri toon fecciri toon ballal taw ko tillisaji kewɗi no fewi wondude e mbajjuji wondude e leece dalliji e guura kewɗe no fewi wonande kay ɓen e oɗo saaha joni ɓe ndiyam eggine e galleji mumen ha laaɓi ne moltoyi e nder école aji ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Ahmadou Tijane Thiam ko directeur général société biteɗo l'établissement des travaux de l'entretien routier woni directeur général ETR ko société kalfinaɗo ko fate fewnude e toppitade laabi e nder leydi Mauritanie o hollirama noon holliri noon wonde société mo ardi o noon e oɗo saaha joni nana darino doole mum ponno fewnidde laabi e nder région fewnidde kay e yurnade laabi poɗɗi fewnitede e nder région de Adrara
o waɗi haalande nde noon koye saha wonde jillu wone jillu makko e nder oɗon diwan tawmo yaadi e gouverneur région de Adrara e yoga hono gouverneur région de Adrara hono biyeteɗo Diaka Abdoullah Razaga ɓe jillima noon e nder yoga e région he ɓe jeehi e nokkuji kewɗi ko wayno lawol ummade atar fade Tigzigja e ummade atar fade Chinguitim o holliri noon kanko Ahmadou Tijani Thiam wonde ɓoyata ma golle ɗe kala ma gasa ha laaɓa laaɓi ɗi bonɗi hen kala ma fewnite so tawi ko lawol akjud fade atar teskama toon noon e nder o nokku teskama toon fisiraji woni tigui gebbi mawɗi mbaɗi e goudron hen o holliri tigui ma ɗum fewnite ko ɓuuri yawde e yaccade so tawi ko atar fade Chinguiti toon noon nokkuji kewɗi teskama ene mabbi e dow laabi hen o holliri kadi ɗum ma fewnite ha wayno meeɗa bondini kanko Ahmadou Tijani Thiam directeur général ETR o holliri kadi wonde équipe technique société mo Allah ardinimo ma ƴettu peeje kay awde ƴettude peeje taw ko peeje duumiɗe kay toppitade ko fate lawol ngol ɓe pewnagol lawol gotol taw kay wona kala nde toɓoji gaari e ngol bonat ɗum noon omo yaadi kadi e sete timmuɗo woni ko wayno directeur de travaux wondude e directeur uji kewɗi no fewi taw koye nder société makko hen o wawi yadude mena ƴewde kay ko foti fewnitede ko foti gollede e nder ndeɗon falde ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen ƴen ha to gorgol to Fumo Guileyta barage mo Fumo Guileyta ene tawe nder département mo Mbour e région de Gorgol commission spéciale pour la gestion des urgences ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ndiyam ɗam ngabbi no fewi niveau ndiyam barage o ngabbima no fewi barage o yettima e oɗo saaha joni ne yaare 35,91 mm haɗimo wukkidde tan heddade heddimo e wukkidde ko 9 cm saabu kay kanko barage o limite makko niveau makko supérieur ko 36 métres e oɗo saaha joni mbiɗen mo yaare 35,91 métres commission kadi erima laamu leydi Mauritanie de tekkinta kay ko fate diga woni taw ko dig barage keeɗo kay hakkude wuro ngo e bara wuro Fumo Guileyta ngo e barage o gam kay tekkinde nden kay kisala wuro ngo ɓe kolliri kadi e nder toɓoji cakkitiɗi ndi wonde yoga e école aji e nder toɓoji cakkitiɗi ko heewi ko wayno janguɓe kolliti jangu école aji kewɗi e nder wuro witego Abdallah Bagourou no gasi joyi hoɗande kadi yani e nder ngoɗon wuro yondude mbiɗen e école aji kewɗi no fewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to jeere Pikine nde Saint-Louis ko de Saint-Louis noon hollirama toon ko pullo tafowo woni forgeron kañum tigui hono biyetenoɗo Ousseynou Ndiaye tawa tigui ene wasi fittade mum e nder atelier mum taw kadi ko mas courant heeɓimo Saint-Louis naɓe noon ene goyanno deƴƴani mayde oɗo suka debbo tokoso biyetenoɗo yummiraɗo tokoso biyetenoɗo Oumou Ka masonoɗo courant e nder suudu mum joni ko biyetenoɗo Ousseynou Ndiaye ina yaranno duuɓi capantati kañuma woni basɗo fittade mum taw ko mas courant ma taw ko courant massimo hollirama noon koye saha o branchano appareil makko ko ɗon tigui courant o massimo gollidiɓe makko noon kañumen noddi sapeur pompier en garanimo ɗon nde o yettoto hôpital hollirama taw o wasi hen fittade makko eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo wal jande kanko e mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to hôpital sukaɓe mo Diamniadio woni hôpital des enfants mo Diamniadio ko tan musto waɗi toon ko neɗɗo go docteur froɓe hen taw ko anesthésiste woni tigui ɗanninowo yimɓe fotɓe oppirade kala saaha ko kañum tigui biyetenoɗo inde makko fuɗɗiri ko alkulala o omo yetteteno Sar kañum tawa e nder sala hôpital he o wondani e wonki makko ko médecin chef hôpital o iɗi yitude goskiki enquête gadam noon holliri tigui wonde yoɓi fittade makko ko wiyete overdose noon woni tigui ƴettude dose ɓurtuɗo taw ko banggue safruji ko foti safrodade ko ɗum yoɓi fittade makko o tawa noon komo tawa komo ɓorni blouse makko vert omo ɗeli e goto e leeci hôpital he koyngal makko nanal tawama hen tigui injection woni piqûre goto mo piqûreno hoore makko ene signi hen tawama kadi produit mo pingui hoore makko o ene wiye tigui Provive 1% ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeyen ha to Touba ɓoyata fuɗɗo grand maggal Touba police nationale mo leydi Sénégal noon nana fuɗɗi darde mum fayidino no fewi fittude dendagal nokkuji guilay guure takkiɗe ha e beddaji kala ko fati fittude bandiji e borjoŋaji heblanade ɗiɗon ngal ɗon maggal Touba kamɓe police nationale noon ɓe kolliri opération mabɓe gadano ɓe mbawi teɓade 56 neɗɗo taw ko ɓe pewani ɓen 56 neɗɗo noon woni
tigi teɓaɓe ɓe pewani taw tañumen tigi nanga tawa ko yimɓe ɓe pewani kañumena woni nangaɓe ɓe jolli kolliri noon police o holliri noon kamɓe kay ɓe ɓuuri wadde kay patrouille mabɓe koye ndiɗo nokkuji ɓurɗi teskede hewde bandiji e borjoji ko wayno leegal bitegal soyri dara jolofa ko wayno kadi leegal bitegal gara boumaka daru e ko wayno wiyete daru quddusa ɗiɗo nokkuji kala ɓe mbawi yettade ɗum ɓe kolliri kadi wonde koɓe jokkoɓe patrouille mabɓe ɗo kay ha maggal o yetto ha maggal o gasa ha caggal maggal kala koɓe waɗoɓe foof noon koye mbaɗi yidde tekkinde nden ka e kisala sécurité ha mbalgal ngal ha wadde hano hannirtani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeenato liberté 5 sagata gorko goto jaltunoɗo kaso ko ɓoyani jinnoɗo kay wadde agressé neɗɗo goto to leegal liberté 5 Dakar ko kañum tigui yimɓe leegal ngal e yahannoɓe kala jiima makko tuccimo ha o yalti aduna ko hen wasi fittanu makko ko jahannoɗo goto ɗon kañum tigui noddi police taw ko police mo Dieuppeul kañumena garanimo ɗon imam Ahmed Mokhtar Konté imam Moutar Kanté ko kañum woni almami jumamo point e leegal point e to Dakar o waɗi haalande makko noon walla windande makko alkamisa hande o hollirde kay gueɗe baɗi ni ene foti dokkade ha laaɓa natta e nder leydi Sénégal ha tengti e nder Dakar o holliri kay wonde kay nangude gujjo walla agresseur fiya ɗum ha wasa fitta ɗum ha maaya ɗum noon fotani wonde nder leydi hen o holliri noon kala nanguɗo gujjo walla nanguɗo bandi foti tigui wadde ɗum koye juuɗe police walla juuɗe gendarmerie rewne lawol kono kay wona itti fittade mum ittede gueɗe baɗini noon o waɗi enade ɗum gasata ha laaɓa e nder leydi hen ha joni ko leydi Sénégal jiyan ha to Podor ñande alarba ɓennuɗo o ko prisonnier goto alarba ɓennuɗo hanki o ko prisonnier goto cokonoɗo e nder kasoma Podor kañum tawi heeɓi fartange fortude laaci naate soyde e oɗo saaha joni mo yiile jiilaw cattuko no feewi koye saaha kay ɓe jaltinimo nder prison hen ɓe kewi wadde kala saaha ɓe dokkamo golle taw ko golle tokose ɗe heewi gollade sara prison guila fittude ha wadde gueɗe baɗi noon ko ɗon tigui o heeɓi fartange o naati e soyde o suwa taw o yiitede kanko noon o nanguirno koko fati agression e kala saaha est ce que ko riya guyka ko ɗum o nanguirno ko ɗum o sokirno tañannono ko duuɓi ɗiɗi e kaso e oɗo saaha joni o naati e ladde emi yiile taw ko jiilawa cattuka no feewi habaruji men ɗemngal pulaar ha jusano mbima to eɗen ponno yaade ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amady Saga Kébé kono kanko Amady Saga Kébé guila o rokkiriɗo kay kabaru wonde kay ñalawma ñal wokkiɗo kabaru wonde kay ɓoyata match hakkude wuuro mabɓe wiyetego Mbotto zuuda kay e yude e wuuro wiyetego Fettida Fugu Koyngel e wuuro wiyetego Mbagne guila nden noon kulol koko nanguimo ko peɓɗo rafiqo ɗum waɗi en donki hebdemo habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni noon capanɗe 4 ko ninke taw ko militaire Côte d'Ivoire naɓe nangganoɓe to aéroport international Modibo Keita to Bamako ha joni guilɓe nanggano ko guila ñande 10 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗi woni lewru mayno ɗum ha joni noon ɓe biltaki tawa e juuɗe laamu yimɓe dawrugol hewɓe ardiɓe leyɗele wondude yimɓe taw ko yimɓe Nations Unies kala ne doga koyɗe jaam kono haydara beele noɓe ɓilto kono ala ko gasi tawa e oɗo saaha joni noon juuli dingiral he kay gembi ha tiiɗi no yinoɓe goppitira ko ɓeena ardiɓe diine taw ko fedde rendinde ardiɓe diine tawateɓe to leydi Côte d'Ivoire e to leydi Mali kala tawa kadi ardi oɗon sete ko ardi ɗum ko biteɗo Chérif Ousmane Madani Haydara ko kanko kadi woni président de Haut Conseil islamique mo leydi Mali ɓe joddima noon en audience kamɓe fedde nde fedde ɓen tambiɓe diineji ɗi ɓe joddima en audience noon kamɓe joddima e en audience talata ɓennuɗo o noon e premier ministre par intérim hono colonel Abdoulaye Maïga ene tawtora joni nde kadi jagorgal kalfinere ko fate gueɗe caggal leydi woni ministre des affaires étrangères hono Abdoulaye Diop ɓe kolliri noon yidde mabɓe kay ko no militaire uji ɗi goppitira beele kadi maslaha ne heeɓe hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi yidde mabɓe fandare mabɓe tan ko yo jaam duumiɗo yo duumo hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi woni hakkude leydi Mali e leydi Côte d'Ivoire ha joni ko leydi Mali keddoɗen gawo walla mbiyen cité des Askia ene tawe oɗo saaha joni e ngakkede mawde no feewi ko fate produit pharmaceutique woni leɗɗe tawatede nder pharmacie naji ene ngakki no feewi hewɓe noon kolliri saabi ngakkede leɗɗe ɗe kay ko ɓeena wat boniɓe dariɓe oɗo saaha joni e laabi taw ko lawol ummade boinja faade boni e ummade boni faade gawo e oɗo saaha kala ko seɓɓitiɓe tawate ɗon sofreɓe hewɓe oɗo saaha joni haysa yeni ɗumen milliard kolliri tigui cuusa rewde ngollono lawol ko ɗum saabi oɗo saaha joni médicament ji kuɗɗima ngakkude toon ɓen noon gollotoɓe wonnoɓe nder gon wuuro e falde gawa kala mbaɗi erago faade
wonde laamu colonel Azimi Goïta hande dartono dole mum ponno faade wadeɓe kay saabu oɗo saaha joni wona médicament ji tan saabu hay gueɗe ñameteɗe ɓurɗe haddujinede fuɗɗima ngakkude no feewi e nder falde gawo ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni ñande altine ɓennuɗo ko laamu leydi Mali e gardugol premier ministre mabɓe par intérim tawi kadi ko kañuma woni ministre de l' administration territoriale et de la décentralisation biyeteɗo colonel Abdoulaye Maïga ɓe lori kene wona temedde tati lekki ɗi leɗɗe taw ko biyeteɗe kaya sénégalanis ko fannu leɗɗe wiyete noon ɓe lori ɗum noon koye wertago kene guime ha 0,75 hectare to berge to nokku walla mbiyana to berge fleuve Niger e nder wuro witengo Jane Guila e nder leydi Mali yimɓe gouvernement o noon ɓe yimɓe gouvernement mone mabɓe kala lori lekki addani ɓe suɓade on nokku noon woni wuro witengo Jame Guile ko to hollirama tigui berge fleuve o e oɗo saaha joni koko fuɗɗi bonde no fewi taw ko changement climatique wondude yimɓe soppoɓe leɗɗe taw ko coppugol pakkingol no fewi kañum bonni on berge no fewi e oɗo saaha joni ɓe jiiɗi ko fewi ɗum wadde ko wiyete reboisement woni lottade leɗɗe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen Profam ko usine gadanata ko pewnowo médicament ji générique kañum tigui uddita waɗa inauguré e nder leydi Burkina Faso ko ñande altine ɓennuɗo o woni tigui o uddita ko premier ministre mo leydi Burkina Faso kañum udditi oɗon usine noon ɓe kolliti ko privé taw ko koppereje ummoriɗe leydi laamu leydi Mali wondude sous région kañum en finance ɗen koppereje jaaru makko noon golle ɗe ene guime ha sappo e joyi milliard taw ko France CFA usine o noon ene fewna e oɗo saaha joni puɗɗima fewnide façon ngaji tati leɗɗe e nder ɗin façon ngaji tati ene tawe hen leɗɗe biteɗe paracétamol ɓe kolliriɗo yesso noon ɓe mbattu fewnude fodde façon ngaji sappo goɗɗi ɗin noon beele kay yidde mabɓe fandare mabɓe ko wawde kay sarwude dendagal diwan biteɗe wawa kala ɓe mbawa sarwude ɗum hano hannirta ni ko fate médicament ji natta jiggoyade habaruji men ɗemgal pulaar habaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗen alarba hanki o wonno manditare leydi Ukraine jeytare hormum woni indépendance mabɓe e nder manditare he noon laaɗi diwoje taw ko koninkoɓe leydi Russie ɓe jori bomboje mabɓe pettoje mabɓe e gare train leydi Ukraine tawteɗe nder hakkude leydi ndi waɗi nogas joyi neɗɗo basɗo hen fittade mum e capantati e goho neɗɗo barmuɓe hen e nder nogas joyi mayɓe hen ɗiɗo ko sukaɓe tokosɓe nono holliri laamu leydi Ukraine laamu leydi Russie noon koko yeddi ɗum ha sori ladde holliri tigui wonde ɓe mbaɗi bombardement kono hay civil goto ala mo ɓe mbari laamu leydi Russie holliri tigui e bombardement ɓe jooɓi ko pittali temedde ɗiɗi militaire taw militaire réserviste kamɓe kala noon ɓe gonno koye nder train goto e nder région e nder train gare wuuro witengo Champline e nder région tawateɗo région mo biteɗo Dnipropetrovsk ko toon ɓe mbaɗi bombardement ɓe kolli ko temedde ɗiɗi militaire ɓe mbaɗi ɗum noon ko wonno tigui ñalawma talata hanki o e saaha kay leydi ndi mawnanno manditare leydi muɗum koto leydi France paɗena Emmanuel Macron kañum woni hoorejo leydi France ene tawe jillu muɗum balɗe tati to Algérie o fonno ko alal kamisa hande noon fuɗɗi jillu ngu omo fonno yaadude noon e biteɗo Grand Brabena mo France hono biteɗo Hayma Corsia kono Hayma Corsia noon ala dernier minute hayti yaade caggal kay tawede ene wondi e ɓoloso biteɗo Covid sappo e jeenayyi ha joni ko leydi France keddoɗen Emmanuel Macron holliri alkamisa hande o wonde kay mo darano doole makko ponno gam yidde ɓeydude salaire aji woni jabdede ɓen jangguinoɓe école aji woni enseignant ji o holliri yidde makko kay beele ko kay ko kala jangguino école ɓurɗo famde ko jamdi mum ɓurni famdude yataw ko 2000 € woni ujunnaji ɗiɗi euro holliri tigui mawo daro kay ha pourcent ha ɓeydugol salaire aji ɗi yaha tigui ha 10% ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen umimata leydi France koto leydi Japon paɗen chef de la police nationale mo leydi Japon waɗi démissionné woni woppi golle mum ha laaɓi omo wiye Itaru Nakamura ko woni inde makko ko alkamisa hande o holliri tigui wonde o démissionné ha laaɓi o holliri noon addimo démissionné woni woppide golle ɗe kay o holliri tigui wonde koɓe mbaɗali darde nde ɓe ponno darade woni défaillance mata banggue mabɓe ha kay oɗo taw ko gonnoɗo premier ministre men ɗo wonde premier ministre leydi Japon biyetenoɗo Shinzo Abe
saha wara tigi e saha wonno e meeting muɗum ɗum wonno ko ñande jeetati lewru juillet mayno ɗum o holliri noon la budda police nationale leydi ndi waɗe restructuré no fewnite ha feewa ɗum noon alay saago kanko o démissionne e golle makko ha laaɓa ha joni koto kabaruji men jolam jaɓeri koto dowlaci tentuɗi amérique paɗena lebbi tati joni noon ko fiyande woni fisiyadam fellano e nder école wuuro witego uvalde ene tawi e nder état mo texas to dowlaci tentuɗi amérique fisiyade o noon waɗino no gas go neɗɗo wasnoɓe hen pittali men taw hen sappo e jeenayyi ko sukaɓe tokkosɓe janggoɓe nder école chef de la police wuuro ngo noon hono biteɗo pete arendendo o waɗama limogé o riwama e golle makko ha laaɓi caggal kayde enquête gadano holliri wonde kay ɓe leeli no o leeli tigui neldude renfort to fiyande nde fellano to e nder école to ko ɗum saabi noon hono conseil hono ko ɗum saabi noon hono ko ɗum saabi noon hono conseil taw ko conseil dendagal ɓeena conseil scolaire o kala kawri ko yo itte ha laaɓa e golle makko ɗum waɗi o waɗa limogé fiyande nde noon siftinde on wanno ko guila nogas e nayyi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe koliri tigui wonde o leeli noddi toon koninkoɓe woni police saabu kay tugui ko bannoɗo fiyande o fella maayi hako hande police e yetti ɗon joɗima fodde capanɗe jeɗɗi tati minute tawa renfort arani ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to émirat arabe uni paɗena ñande aleta nogas go lewru juko gonɗen ɗo émirat arabe uni ɓe kolliri tigui wonde ɓe nuldi ambassadeur mabɓe joɗontoɗoɓe to leydi iran to tehra e nder leydi iran siftinde o noon guila 2016 guila nden taƴodiral to banggue diplomatie koko wonno hakkude leydi ɗe ɗiɗi saabino ɗum noon ko caabino ɗum noon ko leydi émirat arabe uni yaltinno ambassadeur mum to leydi iran ko guila 2016 taw kadi Abou Dhabi artirno ambassadeur mum ko yidde kay wadde soutien faade e leydi Arabie Saoudite ɗum noon ko caggal ande ambassade leydi Arabie Saoudite tawateɗo to Tehran nde yimɓe seppannoɓe jani e nder oɗon ambassade ko to leydi Pakistan udditera kabaruji men Pakistan tawe toɓoji kewɗi ndiyam jadude e yolayru kene wona joni oɗo saaha kala hollirama noon e nder ɗeɗo jonte tati tan ɓe kolliri fodde 60% ko fonno tobde hitande nde kala fuɗɗima samde to nan ɓe kolliri fodde temedde jeeɗa neɗɗo ko fuɗɗi wasde hen fittandu muɗum kene wona kadi temedde jeenayyi e capanɗe kono wona capanɗe jeenayyi e joyi ujunere temetere capanɗe joyi hoɗande woni 95 350 habitation ɗum woni ko jerguiti hen ha laaɓi yaadi e wuura guese kewɗe coñonoɗe guura kakala yaadi e wameji fodde temedde joyi ujunere fodde temedde joyi ujunere jawdi daridi guilay beyi e baali e nayyi kala woni ko maayi hen ɓe kolliri kadi fodde temedde joyi e capanɗe jeeɗiɗi école derguitima hen fodde temedde tati kilométre laaɓi taw ko berkanoɗe mbaɗanoɗi goudron ɗum woni ko boni hen musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji men e ɗemngal pulaar sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon jiiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo